jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela calminama on jurama en garti kadi ha hande jokkude ɗo yewtere nde gonnoɗen e dow mum walla jewte ɗe gonnoɗen e dow mum ceerno Souleymany Baal e wondiɓe mum tawno ɓeɗo mawɓe ko waɗɓe fayida no fewi darnoɓe zamanu mumen ha hande kadi e zamanu mo gonɗen o kala ko farnorte kala ko waɗi fayida eɗen mbawi wiide koye mabɓe ɓen ɗon yimɓi ɗum kala ko farnorte hande ene winde e kayitaji tawi ko darti tan kamɓe ɓe jiino ɗum ɓe gollini ɗum guila nden holko farnorte hande tawi ceerno Souleymany Baal e yontitiɓe mum jiino ɗum guila e tema dande 17 ɗi ko ndimagu neɗɗo ko wiyete ko la liberté ko 1789 robnaɓe bindi la déclaration des droits de l'homme kono ɗum koye mato koye kayitaji tan ɓe kalno koye bindi tan ɓe mbi neɗɗo foti ko rimɗude kono ɗum haɗani ɓe ruttitade caggal eɓe ndaha yimɓe ɓe jeeyoya ko ɗon noon ceerno Souleymany Baal en certi e mabɓe ceerno Souleymany Baal en mbi neɗɗo foti ko rimɗude hay goto fotani folde ɗum hay goto fotani tan wiide ko min laamima ko beelami fof mboɗo waɗa e dow hoore ma ɗum waɗi ceerno Souleymany Baal en ɓe mbi loppet en caltima ɓe mbi deniyankoɓe goppe fuutankoɓe ndimɗa on tampiniɓe men safalɓe tampiniɓe men tubakoɓe tampiniɓe men toɓɓere ɗimmere nde ko wiyete ko hande démocratie ɗum kadi ko ceerno Souleymany Baal en gaddi ɗum wiide hankkadi gasi wona doole dokkata laamu wona jibinande rokkata laamu wona ngaalu rokkata laamu ko rendo hoolare rendo rokkata laamu ɗum tan firti démocratie woni ko rendo jogui doole kañum lamminta kañum ittata ɗum woni ko ceerno Souleymany Baal en mbanno guila e tema dande 17 ɗi sa ƴeewi kadi toɓɓere tataɓiɗe koɓe mbiyata ko hande la bonne gouvernance ɗum kadi ko ceerno Souleymany Baal en gaddi ɗum wiide sa laamima oto laamono hoore ma tan ɗum ina haaɗa sa laamima yo jawdi ma ƴeewe oto nokku jawdi rendo mbatta jawdi hoore ma walla jawdi leñol ma sa laamima ya hollo yimɓe no laamoriɗa jawdi mumen holto mbaɗɗa ɗum holno liggoriɗa ɗum ɗum woni ko mbiyata ko hande la bonne gouvernance ɓe gaddi kadi ko wiyete ko créyi manam woni kala mennoɗo laamade alɗi ha yiitini nodde namde holto ngaalu mum ngu ummi natanoɗa nde andira ko nguɗo ngaalu holno jomum waɗi ha albita ɗum woni ko ceerno Souleymany Baal kuule mum ɗe adduno manam kala laamotoɗo yo jawdi makko ƴeewe so ndi jawdi ndi nene fuɗɗo hewde noddemo mbaɗon audit ɗum ko ceerno Souleymany Baal en gaddi ɗum ɗum noon en gari waddude yewtere wattidinde e wondiɓe ceerno Souleymany Baal ceerno Souleymany Baal ko gorko julɗo nonɗuɗo jankiniɗo gandu mawɗo kewɗo pinal ko neɗɗo gongiyante saliɗo laamu ngu gandanɗa ko rona roni tan laamu ngu gandanɗa ko ɓeɗo tan no gonnata e jappere kañumen tan laamoro ɗum momo sali ɗum wannomo addude kuule ɗe odduno ñande hen ɗe kuule kadi ɗe gandanɗa jaaduɗo e neɗɗagal jaaduɗo kadi ha hande e gurdam rendo e gurdam kadi ha hande e leydi mabɓe ndi tawi kadi ene
huule ɗe gandanɗa hoore ma ngala muñan, huule kadi ɗe gandanɗa hoore ma ko celiɗe kala toñangue e ko way noon. ceerno Oumar Kane sifima mbadi ceerno Souleymany Baal, o wi ceerno Souleymany Baal ko njool, ko ɓalejo haw yumɓi, ko joom doole, joom hinere naakiji. O haali kadi jikkuji ceerno Souleymany Baal, o wi ceerno Souleymany Baal ko bawɗo haala, belɗo haala, kadi dande labtude ceerno Souleymany Baal jogui, ko jambaru no feewi. Jamragal ngal yeehi ni ha mbiya ko ngadɗo. On woni ceerno Souleymany Baal. Ko mbi Racine Samba Boucar. Racine firtata e ɗemgal arab ko gonɗo e lawol peewal. Yummakko ko Maymuna Yumma Dieng Lamine. Maymunen kadi firtata ha hande e ɗemgal arab ko duwanaɗo walla hunde duwarde. Hande eɗen jokka e wondiɓe ceerno Souleymany Baal e nder yewtere wattidinde. Tawi kalten ɗo ko Elimane Dimat, Elimane Boubacar Kane. Jubben seeɗa tan e haalde mo ɗo seeɗa. Elimane Boubacar Kane mo Dimat, o yalti koye hamme juuɗo Kane. Elimane Boubacar ko ɓi Seydou ko ɓi Boubacar ko ɓi Huntu ko ɓi Racine ko ɓi hamme julɗo Kane. Yummakko ko Kumba Hule Jiggu to jiggoɓe Mboyo. O jibina ko hedde 1721, o sanki ko 12 mars 1851. O juuri gurdam no feewi, ko wuri fodde duuɓi 130. O wumi omo yara e duuɓi 62 1803. Hare Diallo Wali 1842, omo yara e duuɓi 121. Kono noon musidɗo men Oumar Ibra Kane wi walde Diallo Wali wonno ko e 1820. kono noon e professeur Oumar Kane kañum wi walde nde waɗi ko 1842. e nden ɗon walde Diallo Wali ɓiyi ko biyeteɗo Karas Kane o koye nden walde heddi. Elimane Boubacar Kane ko gorko jambaɗo cuusɗo, kewɗo gandal, ko ƴoƴƴo deeƴƴo. O walli kay yidde laamu deniyankoɓe nde o yantini tooro e laamu toroɓe. To adan ɗo o jooɗino ko Dimat Rewo Sarangani. Caggal ɗum o tacci maayo, o jooɗoyi hakkunde Agnam Tongel e Gati. ɗon nene makko sanki Kumba Hule Jiggu, on woni mo mbiyata o Geji Kumba. O janggidi kay e Almami Abdoul Kadir Kanen e ceerno Souleymany Baal en toppir. Ɓe mbi noon ɓe goɗɗodirani no duuɓi no feewi, kanko Elimane Boubacar Kane, konko e Almami Abdoul. Almami Abdoul ina hoolinomo no feewi, kala ko waɗanno ma o disnomo hen yiyande makko. ɓe mbi kanko Elimane Dimat o hawri kadi e Sékou Oumar Tall. O hirjini ɗum, o totti ɗum o waajuji no feewi, kono kam o yahani jihad mo. Wiyama noon o yamiri ɓiye yo yaha notoyo jihad o. ene wiye ko waliw Allah mawɗo, ko noon dey yimɓe tulde Dimat jaggiri mum. ɓe mbi noon won aadaji tawateɗi to tulde Dimat ɗo, ɓe mbi ko kanko fuɗɗi ɗum.
kala eliman dimat keso ko ma yombino balɗe 7 to galle mal dimat non ko mawɗo galle Tal Pendaw en ɓe mbi kala ngaari hirsandi eliman dimat jeyi asale ngaari so balɗe dimat ina dawanamo awo ñalawma fof e balɗe 3 fof fulɓe dimat kadi ko noon dokkirta eliman dimat hoore kosam balɗe 3 fof hen ñalawma goto kala fuɗɗode dabbunde pullo fof rokkat jawdi dammol eliman dimat ɗum wiyete ko dammol eliman dimat hitande fof mawɗo galle fof rokkat cengalal burali ɗum wiyete ko gafake puccumo so walo soñama galle fof rokkat jewo eliman dimat muuɗi 10 gawri walla condi gawri e litere nebam keccam ɗum wiyete ko bottari makko so subalɓe mbari nooro laatiki ko eliman dimat jeyi eliman Boubacar kan noon feccino yimɓe dimat fecci ɗi en feccere wiyete ko ngallu nde feccere wiyete ko fakkar wonɓe ngalluɓe ko famiyaji yettateɓe kanɓe de li aram Tal Pendaw ɗen Tal Pendaw en noon ɓe mbi mawɗo maɓɓe ko mal noon ko kam rewi eliman dimat ko kanko ardoto baru so ina waɗa toon wondude ɓe mbiyata si doga jam si e si ɓure en ɓe fof jiya koye famiyaji ngallu to banggue leñol fakkaren ɓen ko Jiggu Li Seydi Birama ɓiɓɓe Barane Jamsi Gaadi Simo Ndar mbi ko ɓeɗo jiya koye leñol fakkaren Almami Juma suɓa he koye Li Seydi Birama ko kamɓe lomtoto eliman dimat so sankima walla itama kamɓe ɓuuri li aramen ɓe ɓattade eliman dimat ko kamɓe gadi wondude makko e tacci worgo nde ɗum noon bandiraɓe maro ko ɗo katten eliman dimat no mbiɗen ni o juuti gurdam o sanki ko 12 mars 1851 omo andira kadi hande jaggal dartingal calingal jimandi tubaki o dartima tubakoɓe no fewi o laamima dimat o wari noon e gaddigu dimat ko 1801 hande wurti e joomi ko 1851 nde noon o laamima fodde duuɓi capanɗe 5 komo yalti aduna tan nde dimat jebbili han kadi foola kankone kadi no mbiɗen ni o jeeno koye filñitare ɓurtoro wiyetende filñitare toroɓe yaltunoɓe e ceerno Souleymani Baal en wallunoɓe lidde laamu deniyankoɓe e helde muudo hoto eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe e musidɓe sehilaɓe tawden kaali yontande ceerno Souleymani Baal en waɗnoɓe filñitare e Fouta nde janggoynoɓe to Pirto ina hani kadi kalen ɗo seeɗa e ceerno mabɓe toon o jasɗo ngal ɗo duɗal jalten ngal ɗeɗo koode mawɗe dowlunoɗe e saaha mumen waɓe hen no ceerno Souleymani Baal en almami Abdoul Gadir en e ko nandi hen ceerno mabɓe toon o wiyete ko Serigne Pir Demba Fall o nene mum wiyete ko Hari Loum bam makko wiyete ko Gadi Hammad Fall ko on woni Hali Amar Fall
Hali Amar Fall jibina ko hedde 1555 o sanki 1638 sankare makko duuɓi capanɗe jeetati ɗiɗi ko adi jibinede ceerno Souleymany Ba nde noon en paami hen sahaji won sikkoɓe ko Hali Amar Fall jangguini ceerno Souleymany Baal en kono wona Hali Amar Fall ɓe tawdirani aduna eɓe mbewdiri ɓe kawri koye ɓiyum ne wiye Serigne Pir Demba Fall. Hali Amar Fall sosi duɗal mum pirgal ko 1603 o yalti aduna 1638 ceerno Souleymany Baal jibina ko hedde 1720 nde noon en gandi ɓe tawdirani aduna. Kanko Hali Amar Fall o tani ko debbo tawi ko yummum bam makko wiyete ko Jeegi Modi on ko Fuuranke to banggue bam makko ko ɓe Jolfuɓe ɓe jeeya koye Falɓe Dammel Kajoor en to banggue yummum bam makko ko Pullo toon ɓe jiidiri Fulɓe tani ko gorko ko Paati Koli wiyete on ko ɓi Dammel Mande Set on ko ɓi Dammel Dacce Fa Njoogu on ɗon tani ko Paate Koli ko kañum arno janggude Fuuta o resi ɗon debbo Fuutanke ina wiye Jeegi Modi o jiddini mum mbiyeteɗo Hammadi Jeegi on woni Hali Amar Fall. Hali Amar Fall ne kadi resi ɗon debbo Fuutanke ina wiye Hari Lum ɓe dañji Demba Hari on woni Serigne Pir Demba Fall to ceerno Souleymany Baal en janggoyno to e Fuutankoɓe hewɓe ne kay janggoyno to. Serigne Pir Demba Fall mi jogino fodde capanɗe tati almudo hakkude Fuutanke e Ɓundunki kanko jibini Boubacar Amina Gaye kanko jibini Hammadou Penda Moukhtar Diop Penda e Makumba Penda ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi ko kalanoɗen ɗo Elimane Dimat ko en tumino e Oumar Kane professeur Oumar Kane tawi noon ko Serigne Pir Demba Fall tumninden koye Cheikh Moussa Camara ɗum noon Allah jarama on jarama on beltanama tawi kadi taranano on ɗum ko musidɗo moon Hamidou Ndiaye on beltanama.